Boobo si jibinaama, ko duuɓi jelu o mari? Lebbi 7. Lebbi? 7. No. Onon kon ɗum wiɗon? Lebbi 9. Hiɗa jogiti debbo ma o. Jooni non, on non debbo ma, hiɗa yi'ude himo ndaarde gorko goɗɗo goo, maanaa gite goɗɗo goo ɗe welaama. Français ɓen ina ɗum jalousie. Ko honno jalousie noddirtee ka Pulaar meɗen? Jalousie, ena gorko on, si en accii ɓe ka galle, si weetii de bimbi, si en yehii juulugol subaka, en arii, hiɗen duwaa dawde ka ngesa. Ko ɓe moƴƴinanta ma ɗon kon, français ɓen ina ɗum petit déjeuner. Ko honno petit déjeuner innetee ka Pulaar meɗen? Bottaari. Ano? Petit déjeuner, ko adii kon taw repas on taw. Ko waɗetee ñaametee kon, enen jooni zamanu meɗen jooni 7 heures, 8 heures, si tawii ko wano ko Europe ga wonɗaa, aɗa yahoowo golle. Musidɓe ɓe, yo jam e kise woni e mooɗon, kala ka torɗon, kala ka aduna, haray men hiwri ka mbelande kistana ala e mooɗon, onon e innde mon, yettoore mooɗon, e onon e koreeji mooɗon, ɗum woni ɓeynguureeji mooɗon, kala ka wonirɗon. Miɗen yarani on jam e ɓuttu e kisal e polgal. Yo Allah waɗu jam e hoore Fulɓe e Pulaaku. Hara hiɗen wondi ɗo e musidɓe meɗen, kotiraaɓe, goreeɓe, baabiraaɓe meɗen, musidɓe men Fulɓe. Fulɓe ɗiɗo iwruɓe e nokkeeli ɗiɗi seeduɗi. Ɗum non woni gooto mo Mali Bamako e gooto mo Guinée Conakry. En hiwroto ɓe, ɓay non haray ɗon anndi ka journée pinal ɗo, e ka arete yewten, fensiten seeɗa e pulaarji ɗi, ndaaren ko honɗum sendi pulaar Lagine ngal e pulaarji hedditiiɗi ɗin, maa pulaarji hedditiiɗi ɗin e pulaar Lagine ngal. Mo bee no faalira. O hatta hiɗon waawi en wallitaade. Kala ko tawɗon menen, men yewti, tawi woniraa non, tawi feewiraa non, hiɗon waawi en faltude ka nder commentaire ji, ɓay haray mo bee ko kañum ɓuri faltaade, kañum anndi ko honno yewtirte ka pulaarji muuɗum. Kono ko adii kon taw, en salmina ɓe taw. Musidɓe, assalamu aleykum. Assalam, on jaaraama. Awa, on jaaraama. Haray hiɗo waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen ko honno innetoɗon, ko honto e laral aduna ngal ɗum woni leyɗe ɗen, honto iwruɗon? Eeyi, ko Mamadou Ba, Mali Bamako. Mali Bamako. Awa, haray musidɓe men ɓe Mali Bamako, haray ɓe salminaama kala ka ɓe woniri ka lalagal aduna. Musidɗo, a jaaraama. On jaaraama. Haray hiɗa waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen ko honno innteɗaa e ko honto e ka meɗen? Min ko Mamadou Yacine, jibinande Labe. Jibinande Labe. Labe ka karamoko Alpha en, haray musidɓe men ɓe Labe ɓen kala ka ɓe woniri ka lalagal aduna, haray ɓe salminaama, men lanndike si tana alaa e mooɗon. Menen ga tana wo alaa e amen. Haray musidɓe, no mi yewtiri on non, e journée pinal ɗo, ka yewteten fii fensindirgol, faamotirgol, ɓeydirgol seeɗa e pulaarji ɗin. Ɓay haray non hiɗen anndi, hiɗen wondi, itti sikke non ka cananiri ga. Kono, e pulaar Mali ngal, no woodi no ɓe yewtirta pulaar Guinée ngal, pulaar Tchad ngal, pulaar Éthiopie ngal, leydi bee hino mari, hino yewtirta maanaa pulaar muuɗum kon. Ɗen anndi en fof ko ɗemngal gootal ngal muynuɗen, ko haala woota ka wonɗen haalude. Jooni non wooda e piiji toɓɓe seeɗa ɗe mi lanndi on ɗo, mo bee e mooɗon sifo ka leydi muuɗum, ko honno siforte, ko honno haalirte, fii en anndu ko honɗum senindiri ɗin ɗiɗi, ndaaren kadi ko honto ɓuriri ngasa feewirde, maa ko honto ɓuriri ɓoylirde, ɓoyloraade. Hay so no wonaa ko anndintingol jamaa on tun, alaa ɗemngal ɓoyliingal, alaa pulaar ɓoyliingal. Ko faamuɗon e muuɗum, e mo faltaaki on e muuɗum. Ko ƴettuɗo haala janano on ɓeydi ka pulaar on, e mo ƴetta haala janano. Donc, haray acci ka seede mooɗon, accee innugol ko pulaar kaari ɓuri feewude pulaar kaari. Ɗum ɗon ko wonani ko nanɗo ngal on tigi tigi. Haray mi lantoon ɗo toɓɓum ɓurkol raɓɓiɗude kon fii tun innen tekkere nden ɗo eɗen addude ka donngal ngal woni ɗon. Boobo si jibinaama, ko duuɓi jelu o mari? Lebbi 7. Lebbi? 7. No. Onon kon ɗum wiɗon? Lebbi 9. Lebbi 9. Ɓee ɗo ɓe ɓurma ɓadaade seeɗa, hay so wonande ma, ɓaya lebbi 7, mi lanndide boobo si jibinaama, o haray ko tuma dow timmin lebbi 9 e balɗe 10 ma balɗe 6 ma yontere dow so jibini. Bisimilla. Bisimilla. Awa, enen ka meɗen, hiɗen anndiri mawɓe meɗen ɓen soppugol rema reeno. Si soppaama, haa sunnaama, ko heddotoo ɗon kon, ko honno ɗum innetee ka pulaar Gine? Gawɗe. Ko honno innetee? Ko gawƴe ɗe. Si soppaama, miijito moƴƴa. Sunnaama. Sunnaama. Ko heddotoo kon? Wonkitere. Wonkitugol. Non, ɗum yejjiti. Onon naali toon, si tawii soppaama ka ngesa haa sunnaama, ko heddotoo ɗon kon, ko honno noddirtee ka pulaar mon? Mooɓtugol wongoro. Mooɓtugol wongoro. Haray no anndiron non enen ka meɗen kadi ko wongoro. Gawɗe, hino haalee non, kono gawɗe e wongoro wonaa piihun gootum. E enen ka meɗen, ka dunkinje ɗe woni ton, ka ndiyan ɗan demmbata ton, ka takko canɗi, ɓe inna ton dunkinje ɗen. No woodi ton ko ɓowritata. Ko honno sa tippiigoy a yanay? Ko honno ɗum ɗon noddirtee ka pulaar? Siɗa anndi. Yoro, yoro, no, mi yejjiti ɗum ɗon kadi. Ok. Mi anndaa si tawii onon Mali ko dunkin innoton, no gasa hara, sino faamini. Dunkin men. Ko dunkin innoton. Ko si haray couleur on ko konti innen ka français ko couleur vert. Si a tippi e mum tun a yana. Ko honno onon noddirton ɗum? No mi innata nirinoro. Nirinoro. Menen kadi Lagine kadi fii faltiiɓe ɓen kadi ka pulaar luggu ngal no inne nirinoro. Woɓɓe non kadi inna kadi lorihoy, kono lorihoy e nirinoro fayda fof ko piihun gootun kun fii faltagol e muuɗum. Si tawi jooni ɗo ni ka owti woni ɗon, enen ɓiɓɓe worɓe ɓen, ka owti woni paykun ɗon, yehi haa heɓi duuɓi 3, duuɓi 4, woɓɓe duuɓi 5, ɓe yahay ɓe sunnina paykun gorun kun. Sunningol ngol, hara na, ɓay sunningol ngol na honno na haalugol, hara a jonni teddungal e owti. Ko honno ɗum waawete noddireede ka Pular? E ɓornugol conci. Ɓornugol conci. An, onon ko hono anndirɗa? Ɓe teddinii mo. Ɓe teddinii mo. Ko non woniri, ko teddingol innetee, ɓay haray ko inna gorko on ko teddinteeɗo ko, kono non woni ko sabu ko sunninaa kon ɓe inna wa haray kaarijo teddinaama, haray kaarijo hellifaama. No yewtoro non kadi ɓe inna ɓe hellinfinii owti. E ɓaawo ɗo, hari hiɗen anndi mawɓe meɗen ɓen, hiɗen anndiri ɓe, wano onon ɗo hannde hiɗon ɓorni leppi. Jooni non, hiɗen anndi no woodi e waɗanooɓe gaaraaji ɓen. Si gaaraaji ɗi waɗaama haa gaynaama ka naɓetee ɗon, sañoowo leppi on, ko honno ɓe noddirta on? Si ɗon anndi, si on anndaa feƴƴen lan, anndi ko satti ɗum ɗon. Ɗon feƴƴen ɗon. Ɗon feƴƴen ɗon. An hiɗa anndi? Feƴƴen ɗum mi anndaa ɗon. Sañugol. Ko sañugol ngol min mi anndi. Sañugol ngol. Mottoowo ka. Mottoowo ko moƴƴinoowo gaaraaji ɗi o. Jooni non si gaaraaji ɗi mottaama haa gaynaama, naɓete ka moƴƴinoowo dolokkaaji ɗin on. On ɗon non no woodi no noddirte. Anndi si ko ño'oowo conci, wano enen woɓɓe inna teelaajo, kono teelaajo ɗen anndi ko tailleur yaagal. Ko tailleur ɓe itti ɓe waɗi teelaajo. Woɓɓe no inna ñowtinoowo kadi. Ñowtinoowo ko ɗum ɗon hay ɓuri feewude goy. Kono waɗoowo leppi on hino mo mari innde, kono no mi wiiri on non, en feƴƴay ɗon. Pullo Fuuta hino anndira na'i. Pullo Fuuta hino anndira jokkugol damme. Ka na'i ɗi wonata ɗon, ko honno noddirton ɗum ka Pular mooɗon? Min ko dingira min noddirta. Dingira. Enen Lagine? Dingira. Dingira. Ok. Na'i ɗin, si tawi owti o naɓi ɗi ka dingira, hitaande be hino woodi ko ɓe waɗanta ɗi. Ɓe jilla ɗum loope, ɓe adda, ɓe waɗa lanɗan, ɓe jonna ɗi fii yo ɗi hisu. Ko honno ɗum ɗon innete? Ɗum ɓe inna tuppal. Onon non tuppal, onon? Tuppal. Tuppal. Ok. Si tuppal ngal waɗaama haa gaynaama, jokkoowo non na'i ɗin on non, ko honno ɓe noddirta mo? Ngaynaako. Ngaynaako, ah? Ngaynaako. Ngaynaako. Ok. E baaba ma, ko honno noddirtaaɓe ka Pular? Manta Soro. Manta Soro. Onon? Manta Soro. Manta Soro. Si tawi non ko debbo o? Patati ma. Patati. Ah? Mi anndaa. Papati. Ma Papati ma. Papati. Ok. Yehen ka lande sakkitore fii yo en hombo ɗum ɗon. Enen hiɗen anndi rewɓe meɗen ɓen, si en accii ɓe ka galle, si weetide bimbi, si en yehii juulugol subaka, en ari, hiɗen duwa dawde ka ngesa. Ko ɓe moƴƴinanta ma ɗon kon, français ɓen inna ɗum petit déjeuner. Ko honno petit déjeuner innete ka Pular? Meɗen. Bottaari. Ano? Petit déjeuner, ko adii kon taw repas on taw. Ko waɗete ñaametee kon, enen jooni zamaanu meɗen jooni 7 heures, 8 heures, si tawi ko wano ko Europe ga wonɗaa, ko a yahoowo golle. Na ittirɗum kooƴe. Ittirɗum kooƴe. Ittirɗum kooƴe no nani, no woodi kadi ko ɓuri feewde ɗum ɗon kadi ɓe inna kaccitaari. Jooni non si tawi kooƴe ɗen ittaama, ko defetee kon ñaamee e télé midi e 13 heures, ko honno ɗum ɗon noddirtee? 13 heures on? 13 heures on, midi, 13 heures, 14 heures, ko ñaametee on saa'i ɗon. Ɓe inna français ɓen ɗum repas. Mi yejjiti ɗon. Ɗon on? Inna soƴƴaari. Onon inna soƴƴaari. Si tawi jooni ɗon ni soƴƴaari ni feƴƴi, ko ñaametee kiikiiɗe kon, ko honno ɗum ɗon noddirtee ka Pular meɗen? Hiraande. Hiraande. Onon? Hiraande. Onon hiraande. Woɓɓe inna kirtorɗum. Woɓɓe inna kirtorɗum. Si tawi ɗo jooni ɗo ni hara an gorko on, hiɗa jogiti debbo ma o. Jooni non, on non debbo ma, hiɗa yi'ude himo ndaarde gorko goɗɗo goo, maanaa gite goɗɗe goo ɗe welaama. Français ɓen inna ɗum jalousie. Ko honno jalousie noddirtee ka Pular meɗen? Jalousie, ena gorko on jalousie. Nanda. En feƴƴay. Onon? Kiral. Kiral. Ko non woniri, ko kiral, ko ɗum woni hirugol debbo muɗum. Ɓe woɓɓe non inna kire ɗen hiɗe mari maanaa maanaaji. Honɗum woni ɗum? Goɗɗe goo no toon ko kire ɗe moƴƴa ɗen ɗa hoore ma hara e hendu ɓe hiray. Woɓɓe goo no toon non ko sabu giggol non hirirta non, haray lan yalanii mo be yo Allah okkor ɗum mo yiɗata haa waawa mo hirude. Hara non ko kiral moƴƴal ngal de. Si feƴƴi ɗon, ɓaawo ɗo, hari ado frigo no arde, ado frigérateur arde, no woodi ka waɗayno ɗen ndiyan ɗan, ka fiyo ɗan ɓuuɓu, yare. Ko honno ɗum noddirtee ka Pular meɗen? Loonde. Loonde. Onon Pular mon? Loonde. Loonde. Si yimɓe ɗiɗo weldi, haa weldigal maɓɓe ngal hatti, ko honno ngal weldigal noddirtee? Ko honno amitié innetee e Pular? Mi anndaa ɗum. Onon? Minen Pular Mali enen segiraaɓe. Segiraaɓe. Segiraaɓe no haaliree non, ɓay segiraaɓe no yehi woni hara ko goreeɓe welduɓe, kono non kadi weldigal ngal ko ɓuri kon kadi ɓe nayi adday Goreyaaje. Haray mi weltanike on, mi jarni on fii saa'i ko joni ɗon kon e ko jaabi ɗon kon fii fensitugol seeɗa Pular Mali o e Pular Guinée o, mo bee e mon on wakkilike. Ɗo wonaa innugol ko oɗo mari goonga, ko oɗo woni alaa goonga, ko ɓeydirgol e muɗum. Haray on jarnaama, on salminaama ber saa'i ko joni ɗon kon. Haray onon kadi on jarnaama. On jarama. Haray musidɓe yiɓɓe, on jarnaama, on salminaama ber onon wonɓe en ƴeewde ɓen. Haray meɗen salmina musidɓe men ɓe Labe ɓen, ɓe Mali ɓen, kala ka ɓe woniri ka laalagal aduna. Kala ko men falji e nder ton, ma kala ko annduɗon nder ton, wonaa non haalirte ma hiɗon anndiri goɗɗum ngo. Hiɗon waawi en wallitaade, ɓay ɗo haray nafa on wonaa innugol ko mo Mali on mari goonga, ma ko mo Guinée on mari goonga. Ko ɓeydondirgol, ɓay haray Pular ngal no minata non ko fina faama faamina. Ko si a fiinike, a faami, si tamƴinoɗaa ka finuɗaa, faamuɗaa, si faamina goɗɗo goo. Remen tun, Allah sankay, ɓay ko yeeso weli, en e saa'i, si Allah jaɓi.